alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on min ñaganima on Allah moƴƴere kala to ɓippullo wawi wonde wonirde mi salmini ɗum mi juurima ɗum émission won feere nalankoɓe nde bandi mon debbo Guissé Binta Samba yewtitta e mon kala ñande sahani beltoto ɗon mi salminimon dendagal mon noon kala yimɓe fulɓe fullaɓe lamɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke caggal yettude Allah eno laaɗo mum mi salmini yeeɓiyankoɓe men e haaliyankoɓe men windayankoɓe men e hande émission men feere nalankoɓe koɗo galle men ko ceerno Ibrahima Kane gandiraɗo Ibou Kane o wona neɗɗo cuuɗiɗo e leydi he o wona neɗɗo cuuɗiɗo e nder rendo fulɓe ɓamrude Sénégal Mali Mauritanie partout dans le monde halpulaar foof ina andi mo mbiyata ko mi meeɗa yiide mo mais mi anda Ibou Kane wona haalano gonga ceerno Ibou salamu aleykum ma maaleykum salam sohna Mariata salminama a weltanama no feewi machallah kadi mi salmini ren pulaku ngu fof o fani hay goto so mi limti tan mi juumat waɗi beelamma ko garmi ɗo mbaɗɗon kam invité e Pinal TV vraiment ko beelamma no feewi kadi mi tawi ɗo golle ɗe ganduɗa machallah ɓeɗo ñaagui Allah yo Allah nawru yeeso on calminama on juurama mi weltanima on machallah ceerno Ibou Kane bisimilla ma ɗo e stage men Pinal TV e ceerno Ibou yimɓe ne nanma Ibou Kane ko Sénégal naajo ka neɗɗo gandaɗo no feewi ka baɗow théâtre mais Ibou Kane amin jiiɗi gandina yimɓe ɓe hol Ibou Kane imnuti Ibou Kane juuɗi to Ibou Kane feewi eyyi Ibou Kane inde Ibou Kane nde ɓuuri yaade mais ko Ibrahima Kane mbiyetemi jibinami ko Dakaru laamal goɗɗore Sénégal waɗi jibina hitande 1968 ɗon to Dakaru ɗo jeyami ko Dondu région de Matam Dondu eyyi minen jeeya wuuro no wiye Mériel Sayboɓe Ibou Kane ko ɓi pullo baɗowo mogo daraniɗo leñol mum pasniɗo kadi ko woni ko on woni Ibou Kane machallah Ibou Kane min beltima e garal ma Mali no feewi mais Ibou Kane honde puɗɗoɗa mogo meccal bangal mogo yimɓe fof ko gandirma ko hono puɗɗoɗa mogo eyyi ɓooyi d'habitude mbiyanmi ko 89 puɗɗimi mbiɗa wawi wiide ko 88 sah min naati hen amin mbaɗa mogo nden tawno ko amin jogui ASC amen par ce que Sénégal amin jogui des ASC chaque nawetan amin mbaɗa compétition Allah waɗi noon ɓe mbi Allah saabu ASC o daña ɗuma troupe théâtral ko nden puɗɗi ɗum sehilon goto ndeysan mboɗo ñaagui Allah yo Allah yurmomo yaafomo e Allah hawnimo aljanna o jeeya ko Kaolack kanko nanni kam hen ko Jolfo puɗɗimi gila 89 amin mbaɗa mogo les compétition ha garmi 2000 ɗon noon puɗɗimi nadde noon e leñol pulaar darɗa wadde troupe fulɓe pour jingande leñol ma eyi nden mi waɗani troupe sah par ce que nden pulaar o laaɓano no feewi komi jiiɗo tan min komi ɓi pullo pijjumi koye Jolfuɓe ene moƴƴi kadi mi naata vraiment e leñol am mi anda holi min holko woni iwdam holko mbawmi waɗande leñol am natmi hen nden ko Tafa Ndaw min gonduno Allah waɗi noon kadi jimami mi waɗa mogo nden ko Korka Diallo en et tout mbimo mboɗo yiɗi nadde hen o nanni kam hen natmi hen mboɗo wadda hen ha jiimi gueɗe ɗe gandumi dal vraiment min ko mbaɗami ɗo ko yo goppu Jolfuɓe goppumi noon continue mbaɗmi créé noon Timtimol nouvelle génération nouvelle génération hono puɗɗoɗa ngol Timtimol fuɗɗima gila 2005 par ce que mi naata hen 2000 tan 5 ans après min mbaɗi créé Timtimol nouvelle génération ceerno Ibou an joni aɗa jogui troupe ma walla si ɓe jogui Tafandaw o e toujours gonɗa non woni Timtimol rajo Tafandaw min liggotto mais ko Timtimol ngolni min woni président o min jogui fedde nde donc abo woni Ablaye Poussousen et tout mais Tafa ha joni amin liggodiri par ce que ko ceerno amen noon kanko hande mboɗo wawi wiide hande so ɓi pullo jooɗima ne ndaara théâtre pulaar grâce à Tafandaw kanko adi wadde cassette pulaar e Sénégal machallah donc kankone vraiment gueɗe ɗe so yettima ɗo henna ko sababude makko quoi ha joni amin liggodiri machallah e ceerno Ibou e moggiyankagal hono jiruɗa ɗum e renndo e hamdi moggiyankagal eyyi moggiyankagal kam ko hunde nde ganduɗa mboɗo woyi wiide joni kam tonnima to ganduɗa nadde hen ɗo no kewi nden pour jiiya mbaɗowo mogo weeɓani surtout banggal rewɓe ɓe par ce que wiyete ko sa naati hen tan a moƴƴani ka bande gorko so naati hen wiya ala haaju taw ɓe ganda ko meccal ngal ganduɗa
a janngat ɗum ha mbawa ɗum wona aɗa ara tan aɗa jangto ko kalta ko non non a janngat ɗum jangde nde noon firtani yaade école aɗa wawi wasde yaade école jangga ɗum sa hawre jaaɗo école walla ɓoyde hen gadduɗo ɗum ene wawi jangindema holko woni théâtre ganda ɗum ganda no joɗortoɗa ganda no kaldata ganda holko woni comportement ma holko woni darde ma e renndo ngo ene heewi gueɗe gonɗe hen ɗe ganduɗa ma jangguineɗa ɗum nde mbawa ɗum mi hokkuma tan yeru exemple supposons sa wiyama joni joni ma ariyata min jiiɗi ko goya haydara musanima fiyaka yennaka ala ko mettuma tan jiiɗa woyde noon aɗa mi yoɗani ɗum noon ko jangde noon concentration mo dañata ha mbawa yaltinde bojji ɗi ha ndarowo mo sikka an ka goyowo gonɗiro gongo naata e mum ɗum ko jangde woni ɗon sa jangganno wawata wadde surtout ko weeɓani quoi en tiiɗi non koma jangge machallah ceerno Ibou moggiyankagal ko natɗa e mum e hande sukaɓe joni naata ɓe henɓe no mbiruɗa ni tiiɗi yoɓe jaggi ɗum hoko mbasiytoɗaɓe yoɓe tinno ha joni e nder ɗemgal Pulaar eyi wasiyo o ko yoɓe tinno tan par ce que aɗa andi hunde sa naati hen hande tan mbiya ya gasnu golle hande walla cikka andi foof hande tan a funti hoorema te neɗɗo fotani fijirde haqqille mum saɗa wuuri e aduna aɗa fijira haqqille ma tan a watta ko fewi donc yoɓe tinno ɓe jangga ɗum par ce que affaire o mi yi joni yaaji ko yaaji ko noon vraiment ko bellanma par ce que ko ɗum wonno fandare nde mi wawi wonde minen ndemin gari nde somin gollino ɗum sukaɓeɓe so gari natta hen mais so yimɓe fof no dogana wonde artiste par ce que minen adiɓe ɓe min pewni lawol ngol wonko heddi kono noon vraiment te hande min wedda noon minen ndemin puɗɗinde koye condition ji musɗi min ligguey mais hande médiaji keewi YouTube nan ɗo hen a waɗat joni joni yimɓe jiima joni joni machallah donc gueɗe ɗe joni ko ɓuuri wedde soɓe timmima seeɗa tan tampal min tampanode kamɓe ɓe tampata ɗum donc yoɓe tinno ɓe jangga ɗum noon kala ko gonɗa yoɓe mat feere ɓe dañi hen gandal sa yi gadiɗoma hen Pulaar ne wiya kala gadiɗoma hen suudu wima rento dialal sa yi gaɗaɗoma hen heɗo ɗum oto yaw kala ko ƴettuɗa e makko ndendina ko joguiɗa ko ɗum mbiɗa sikki sa waɗi ɗum tan a yarat yeeso to somi yiiɓi famde haala ma jiɗɗa holluɗo onon on keeɓi hen caɗele on keeɓi hen no feewi min keeɓi hen caɗele no feewi par ce que ndemin puɗɗito nde koye condition ji muusi min puɗɗi min ngala financement ala hay goto jutto finance min kadi min mbaɗa komin mbaɗata ko rutto pirate o tampinoni mon no feewi mbaɗa cassette jaltina ɗum joni joni neɗɗo ƴetti ɗum waɗa hen sketsaji keewi yaha yeeya ɗum ha daña hen an ka dañani firti ko kanko o dañi hen an a dañani hen te ko an liggi ɗum an miiji miijugo no muusi fewdude nde no muusi liggey o no muusi dacca haaji ma hen ammuji ma donc ɗum ko tampere kadi min dañi hen caɗele min Ablaye Poussous non shot par ce que min ñeeɓi stoppede hen quoi gudduɗon e ko mbannuɗon Samba Lakara ko théâtre mo ganduɗa ko min windi ɗum mbaɗmi réalisation machallah min jalti nden ko cassette CD wonno min mbaɗi CD o min gaddi ɗo hen Mali min jeeyi min nawi Mauritanie amin jeeya min nawatno cassette o ko min nanggano e lawol nden kanko mono noachot omo fadani min jeewi cassette ɗi par ce que min mbaɗi ɗum koko hayti o territoire mabɓe min mbaɗi ɗum ɓe mbi min pourquoi min mbaɗi cassette o min ngala autorisation par ce que nden min bindamaka autorisation ko autorisation verbal min dañno police ji mbi min mbaɗe min mbaɗi donc ɓe nangi min ɓe mbi vraiment min ngala droit wadde ɗum ɓe cokki min prison 2 jours ɓe ɓenini min tribunal ɓe juge min heureusement ko hokki min chance ko kalmi nane ko konngol ngol gandodiral ko lekki dañal on saaha min Ibou Kane ɓeɗo jogui ɗon debbo e joom suudam bammakko ko colonel ko on yaltini min hen so wona ɗum tan musanma min guuri balɗe ɗiɗi e nder prison mo ganduɗa kam ko saɓabude leñol ngol machallah ɗum ay hunde bonnata Ibou Kane a weltanama no feewi Ibou Kane joni e ɗum ɗo e nder moggiyankagal hol projet mo joganiɗa sukaɓe ɓe taw tan aɗa jogui hunde wonko pewjuɗa pour wallude sukaɓe ɓe yo moggiyankagal yaaru yeeso to dartade aɗa andi hande moggiyankagal ne tiiɗi sponsor uji keɓetako walla ɓe danni walloɓe ngala no feewi honi an holi ballal ma e sukaɓe joni eyyi ballalam kam mboɗo sikki ne heewi mi fuɗɗima ɗum guila noachot par ce que mi waɗi ɗon projet goto tawmi sukaɓe ganduɗa ɓe meeɗa wadde théâtre mais jiimi ka ɓe jogui dental mabɓe aɓe jiiɗi ɗum aɓe fijjira ɗum mbiniɓe ɗum ɗo fijirtake garayno holla on lawol mbadde men mabɓe cassette mo ganduɗa nene mbiɗa yittude vraiment ko cassette yimɓeɓe ne jiɗi ɗum no feewi quoi kadi kamɓe ɓe jii hen koye mabɓe kono mboɗo jogui projet ji kewɗi wadde ɗum Mali Mauritanie no wiyete kadi Burkina en to wawi wonde fof kala ko ɓi pulle woni tan
min oɗo yamiti pour yaade toon wooda ko mbanmi toon yimɓe fulɓe ɓe mbawa yiide ɗum par ce que pulaar kalteɗo Burkina o e kalteɗo Sénégal o ene ɓesi settude seeɗa ɗum kadi mbiɗa yiiɗi waɗ ɗum exploité quoi machallah hay min e hooram ñande gondodirten fof mi fako noon mbiɗa kam ko mayrata jokku golle par ce que kala to mbawɗa wonde mbiɗa wamma siftini mbiɗa ara mbiɗa holluma ko fatande ko yarata e mogo ɗemgal pulaar machallah wa weltanama no feewi e ceerno Ibou holko gaddanɗa malinaɓe 16 Pinal TV ko gaddanɗa yimɓe mi nani wona won koyngal jettingal maɗo wayata e pour hollude min eɗen mbawi dardude ɗum d'accord inchallah ti seeka min hande min affaire o no hawiɓe quoi ndekete les billets là ko billet sukaɓe ɓuuri cher de billet mawɗo par ce que nani billet sukaɓe mbiyata ko assurance nani hen et tout donc c'est un peu compliqué quoi hein japa kadi nane ƴeew mi noddi nene waɗa haalde makko mbimomi ka garowo samedi mais ƴeew o sikkatno ko hande woni samedi nenam to wonɗo ko keppuɗo omo heppa ko garata hein mais malheureusement mi hayti yaade quoi mi miijima da mi ƴeewi an ɓuri yoddude yaade par ce que an foti duuɓi gummiɗa Afrique yumma an ɓuri dillide nawama yara sukaɓe ɓuri kam ni mi yaha par ce que haydara war fen ton min ɓuri yodde ko jaha jeeya yumma mi yiya famille ma min moom là je reste mais tu te rends compte mais an mi haalday ma eno mbami tampune ni kadi j'ai coupé déjà les billets hein à la dernière minute aɗa wiya kam ɗo ene kadi mi haaldi enena mbimom ka garowo changer d'avis c'est tout pourquoi tu as changé d'avis hanki mi ɗanaki ha weeti aɗa andi guila garmi ɗo ha hande nenam nan galle a faami te kadi monko potmi mon no way fof monko potmi neldudembo aɗa sa ari gayet tan yimɓe fuɗaminto koye maɗa ɓe cikkata ɗo haydara gasani ɗo fof nan ɗo joni noon guila garmi ha joni mi nelda nenam haydara mballa kam hay soko 100 € mi nelda nenam mais to mawniraɓe ma goni ah mawniraɓe nan toon Jamila écoute wona mawniraɓe ma desmi wona yumma desmi wona bamma desmi d'accord ko an desmi hein mais est ce que tu as la tête sur les épaules toi est ce que aɗa miijo an ko mbaɗɗen men ma appartement koko yoɓete courant koko yoɓete téléphone koko yoɓete hein jiiɗa kadi mi ɓeyde hen kadi mi tottuma 100 à 200 € aɗa nelda en Afrique min chéri il faut que paama mawiraɓe wonɓe toon ɓe ko minen ndendi jiknaɓe goto fof woni koye remde guesa mum minne wodat ko bonko mballumi nenam il faut que paama ɗo nete écoute Jamila ne me parle plus de ça so ko haala kalis hein hattu ubba an kam jaari an ɗum ko woni an ko ɗum firti an ko holko yanuma e galle janan an un couple sérieux entre abda et sa femme holko wonnima hen kan heɗum gar heɗum para en de toute façon an aɗa andi ko woni ɗon ko kamɓe ɓe belti e dewgal mabɓe ko ménage mabɓe ne weeli kanko o ñaaguimo 100 € ou 200 € walla goɗɗum e goɗɗum an ko wonnima hen saka aɗa yaha toon ni aɗa naata e haalullaji walla aɗa min mi famanima ko a jaari anne he ha walla mbimami a pari min kalanta gaɗo haala mi andino noon abde ko sihil ma ani de somi haalnimama haala ga ma wallimo an ko mbiyata abde o yo woɗɗo ho an a suusi waddimi ɗum ka haala de ko ɗo ka maya sa walliranima haala mbaɗa ara mbaɗa haalama walliranima ɓeerno mette ayi mette mo gondumi ɗe rañuni mi haalan noon ɗa wiyami ko wondima e ménage noon ette mi haalama hunde ko mbimami ko gonga yam a yaltani gallo anda ko simpida manda ko karmat ɓurtoya tina to paɗa salma mi yaltat mi yaha so mboɗo maayi yo aynadene ɓurjimi wona ɗo tina min de mam jan ko metti kam sabu sayi mi timama Afrique
mi addimama ɗo henna wala ko jimi sona ya likko e doole ma mballa hoore ma mballa jinnaɓe ma saabu a majjani gurdam fuutani muusi kono noon haade noon ko an e décision ma yiɗaɗe yaha min dey mi witama wota yaha kadi witama kadi ya jooɗo mi miiji micciima kono kadi mbiɗa andi kadi gonanam ɗo e galle he wonta peewale ma hakkude ma joom galle ma sabu mi yii hakkude mo ɗon ɗiɗo ɓe no wayni fuɗɗima heɓɓude te wona fandaɗam hen wona ɗum jinmi hen wayde noon ko noon woori ɗaccu tan mi yaha ɗo mbawno ɗon heeɗa nden fof mi heena ɗon Allah somi wino wonno gandumi goɗɗo mo wona an mi fini kono hayso mbaɗo ma yo ladde kam ɗum ni mi wona ɗo ha joni kadi mbiɗa ñagoma yafuya neɗɗo timmani mbiɗa ñagoma yafuya ko pawnomi ko fof kono hatta cehilagal meɗen ha hande koto wonno ɗo tan wonata aɗa andi sehilam oɗon Fall Babacar Fall aɗa andi mo hande gonnomi ko yewtude makko kalanmomi noon hakkude men no yaari fof hay hunde noon kadi mi suuɗanimo hen mi haalanmo fof tan ha laaɓi cer o andini kam kanko e hoore makko situation mo guuranmi o meeɗi heɓdemo kanko mais o haalde avocat makko sakkatimo feere mi wiyamo bon o wi kam yeeyi minen noddumi avocat am kalanmomi jangtanimomi fof noon mi suuɗanimo hen haydara kalanmomi gandinmomi e ndesodiri haydara dal mi suuɗanimo hen o wi kam ɗum hay probléme goto ala hen ala caɗele ene wawi réglede par ce que c'est vrai koye leydi janani gonɗen koye loi ji mabɓe ɓe jogui mais kamɓe aɓe gandi enen ne ken étranger ji kadi to guuraten to en eɗen jogui réalité ji men eɗen jogui loi ji men aɓe gandi kadi enen ken julɓe eɗen desa ha yimɓe rewɓe tato ha nayyi donc ɗum ne kaɓe aɓe jaɓat en ɗum bon min kaldi o wi kanko inchallah ma o yaa hen so Allah jaɓi omo jogui hen jotto joɗɗo ɗum ene wawi wonde mbawa dañde papier ma daña ko jennuɗa puɗɗoɗa liggade kala ko dañƴa nelda galle mon poftoɗa mi fofto haqqille wona tranquille par ce que mi tant que kayitaji ma daña ɗum tan somi leli mi ɗantako dimbo sikki hanka lelde alana ham karo ha ko min kay wino somi haalima weltoto andani ko weltima kono komi weltanima kan Diallo kono noon ko an ɓooyi an ƴeewi Ibou ko yabo ko abo waɗata ɗo ɗum wiyete ko diftodogen ɓurɗomo towde tumminaji ɓurɗomo jabde konngol muɗum ɓurɗomo wawde waɗa totti kam kayitaji min heeɓi kayitaji pour te dire a heeɓi kayitaji netti wonde fuɗoto ɗo e ndiɗo leydi mi huuri cikana o goɗɗum kalta ɗum kay ko yettiraɗo an kay bravo tina non ko mbiɗa ko ayi min an kay ko soyntuno kay so saami hoccete aɗimi hocci ko ɗum jinnoɗa ko ɗum jinnomi ɓoɗo doga hen aɗa doga hen Allah addi kay mais enfin mbawa liggade nelda jignaɓeɓe haqqille ma deeƴa min kam waɗani joni kam mi dañat jaam tan c'est pas possible kodi ko ɗum woni weltare a weltima de ah mais bien sûr aussi ko mbiɗɗa fof komin ɓuuri Ibou aɗa jangi mbiɗa tampino hen a yiidima ha tampuɗa dañade so Allah ɓurɗomo yawde noon e yaccade on ari noon totti kam ko jinmi ko te on noon je l'avais promis que ça min mi anda qu'est ce que mi anda je l'avais promis ko ɗon mbami haadi heddi noon ko gueɗel gotel mandirgol yone joom haqqille Ibou kane machallah wona gacce ko kanga mbeɗa ko jillen namnade mono wonmo seeri o artiri hen hakkillam seeɗa an kam no mbayɗa wawde funtude rew wawi toppitade ɓe film uji ma hen awli ko ko noon mbaɗa wonde so caméra ne ɗon tan kolla hanti ha ko noon way jikkuma ko noon way toppitade debbo kam mbaɗa wawi ɗum aɗa wawi ɗum par ce que aɗa andi debbo ene yurmi ni quoi ene foti toppitede no fewi debbo ala doole
donc neɗɗo kadi so yiɗi so itti yidde mum fof tottima vraiment poɗɗa ko nanggande ɗum ha tiiɗa eyyi ɗum comme on sentiment kam ɓoɗo jogui ɗum quoi ɓoɗo jogui heddono rôle kam ko namdi ko ɗum tan mbatta par ce que hande a wawa wiide mi wawa wiide hande par ce que minen a yiyat hande mi wona babiraɓe janggo mi wona ɓiɗɗo tawa janggo mi wona boofo janggo kadi jiiya kam mi wona debbati gorkati a andi ɗum kadi ko wutteji keewɗi ɗi ganduɗa a ɓornoto ɗum tan sa gayni ɓorta darɗoɗa to par ce que nalankagal ko mbimami ko jangde ene saɗi ka vrai acteur ene saɗi to jaaka caggal leydi ɗo baɗɗa hoorema debbati gorkati min waɗanmi cikkuɗuma oɗo ko debbo walla ko gorko mimo oɗo kam iboy so wawa debbati gorkati mum ko wawi hen de eyyi ko rôle o namdi ɗum tan ay on rôle nden min jinno wadde ɗum hewɓe koko doganno ɗum par ce que wiyatno ko non o rôle moƴƴani watta ɗum mbimi non on acteur dogata rôle acteur dogata rôle kala rôle toteɗa poɗɗa ko wadde par ce que an mbiɗa ko an waɗi opté aɗa waɗa théâtre a faami supposons en cas waɗi opté wonde militaire mbimima a saɗa yaha guerre mbiya ala mi yahata maayoji meeɗaki yeeɗa hayno eyyi donc sa woni acteur donc kala ko gueɗe ɗe namdi a waɗa ɗum ha timma pour yimɓe yeeɓoɓe mbawa wiide hen koye mumen c'est très important par ce que min mi waɗi film goto mais neɗɗo yeeɓi ɗum noddi kam téléphone film mbiyata ɗo o neɗɗo noddi kam téléphone France atawa hawimo quoi par ce que kanko est ce que o sikkanno ko est ce que ɗum wona gonga quoi ɗum ɗum ko wuttimo ɓooɗim tan mi pari hen quoi natti wonde ɗum kam donc ɗum woni personnage o a natata nder personnage o sa gayni jalta par ce que saɗa jangguine théâtre 3P ɗiɗo a jangguinte ɗum c'est le pensée le parler le planification pensée woni miijo saɗa waɗa moko haqqille ma ne foti welde so miijo ma fewani a wawa wadde moko par ce que ko miijo manggo woni ɗon an hay sa miijaki ni somi miijima hunde somi hokkima ɗum aɗa foti dañde haqqille mo ganduɗa aɗa nanga ko kalantuma ko mbawa wattu ɗum no jiddu ɗum ni donc mo welani haqqille wawa wonde artiste ɗum woni le pensée classification o ko enen mbiyata dalle enen pulaar dalle kam mosikki sa nangi sa waɗi ni tan oñoto sa woppi rutto eyyi ɗum foti ko an ɓanduma guila dow ha less a jeeya hoorema ko rôle o namdi ko ko ɗum poɗɗa wadde sa foti yande a yanat sa foti darade a darata ko namdi ko ɓanduma waɗa ɗum dalli jeu d' acteur o mbawa waɗa ɗum mbaɗa mouvement namdiɗa ɗum mbaɗa ɗum ha timma machallah parle o woni haala ka par ce que saɗa waɗa hunde neɗɗo no yeetma omo yiiɗi famde ko kalta ko message mo jaltinta on message joni sa ari suppose on wima nareta ndara o andata ko kalmi ko hunde a waɗa décortiqué parole ma aɗa haalde sese goto par goto ndaro o wawa andude ko kalɗa koko hunde ko jiɗɗa andinde yimɓe ɓen mbawa nadde message o ɓenna donc ɗum woni le pensée parler classification a jangguinte ɗum saɗa jangga ɗum théâtre ɗum haɗi mbimami théâtre koko janggate noon o jangguete a arat tan mbaɗani théâtre c'est ça e surtout on banggue kadi en jogui hen caɗele hay ɗo minen komin puɗɗima koko hewɓe nan toon sa wi ɗumen jouolore ala bandam kono ɗum jogata ɗum amin keɓeɗen caɗele sa foof ha goto susa par ce que aɗa andi wonde naalanke koye ƴiƴam ma wonata min mi hokkuma tan exemple goto min komi toroɗo leñol babam en hande sa yeehi kamɓe foof kamɓe kala wuuro ngo naɗa sa tawi ɗon kamɓe gartita jama kamɓe jullata yimɓeɓe koye sernaɓe goni hen min nanni hen ɓe kamɓe foof noddi kam ɓe a jeeya ɗum wona comme ma oto wat ɗum naggam mais wonno koye ƴiƴam mum woni nden ɓe mbawa wadde feere han woppa ɗum mais ɓe mbaddi hen aɓe gandi vraiment oɗo koko yiɗi ɗum min mi fenani mi wujjani mi yarani sangara mi jawinani ko boni mi waɗani ko boni mais ɗum ɗo ko mbaɗowo ɗum mi heɓa hen hunde kadi mi waɗa leñolam yiya ɗum wawa yittude hen hoore mum mais ɓe mbi kam bon donc comme wawi yaari noon wiiɗa ɓe goppi kam mais départ o musiɗo trop machallah caɗele ɗe ɗi ko mbiɗa ali Ablaye pousse nde cokaɗon nde hono Ablaye pousse waɗi réagi caɗele ngon waɗaka barke kono gonnan touba an kam mbeɗa andi ko Ablaye pousse waɗi ko sono haalni ɗum a dañat to nowtiɗa e makko ibo jikkella haalnom tumi haalno Ablaye pousse golli toon kode ɗon nosot nde aɗa andi ko min aranno ɓe nangi kam ko midi ɓe nangi kam ɗon ha 14 heures
e nawi kam brigade no wiye brigade mix kala gonɗo ɓuuri tan ne andi brigade mix nami nawi kam brigade mix ɓe jogi kam ɗon ɓe mbi kam kasta ɗum min daarat ɗum mi ƴeewa holko mbaɗɗon heen taw ɓe jeehi ɓe ndaaroyi haɓe ngayni ɓe ngari e laana ka won suko goto biyete nawte kam no waɗimo nawte kam no waɗimo nden noon konngol addani min caɗele par ce que ɓe mbi ɗum ɗo joni koko yahata France yaha États-Unis yaha partout dans le monde so tubako ɓe jii ɗum ene wawi wiide kala jahowo Espagne migration clandestin départ mum ko Nouadhibou ene wawi addude probléme caɗele leydi e leydi donc ɗum ɗo alay saago minen min coke 10 ans noon gendarme o wi kam directement duuɓi sappo o wino ɗon sokani nden ɗon min bonan mais mi hulani ani pourquoi mi hulani par ce que waɗande wona kanko sokatami noon ko sokata kam ko to tribunal ko somi darimi ɗon mi jangta ko fuɗɗi jangtade ko kanko PV makko tan wawi wadde o nawa bon o waɗi PV makko ɓe guitti kam ɗon nden Ablaye Sow nanggaka noon ɓe guitti kam ɗon ɓe ƴetti monot ɓe waɗe juuɗam elle gujjuɗo walla barɗo neɗɗo nawami galle Ablaye Sow en to Ablaye Sow woni ɗo kanko o tawa ɗon ɓe mbaɗi ɗum visité après ɓe ƴetti Ablaye ɓe mbaɗitoma noon ɗiɗi fof ɓe mbaɗi monot goto min dendina ɗum min e Ablaye ndeysan min jotti ɓe ƴetti monot o ɓe guitti ɗum e juuɗe amen ɓe mbaɗi ɗum e koyɗe amen monot goto koyngal goto ala Ablaye Sow koyngal goto e Boucar haɓɓa ha tiiɗa emin jooɗi an kam mbiɗa mbiɗa jagora ɗo kami Ablaye fusfus somi nelatunam go fo ɗoɗo Sénégal kono jambal kono waɗi saaha goto noon mi huuli noon alay sago fula noon par ce que par ce que an miijoto quoi par ce que mbiyata ko min mboɗo ɗacci ɓesgam Sénégal aɓe fadani ɓuuɗo darto ko nawanmi ɓesgam mi jooɗo tan mi tongue ɗo hen taw haydara mi waɗani donc c'est compliqué quoi oui somi yiiɗi yaade taarode ma Ablaye ara monot goto e koyngal ma garda ma jaaɗo c'était un peu compliqué muusima noon dal ɓiɓɓe wayno ko lebbi tati e amen donc mais comme wonno kadi ko leñol ngol Allah o newnani min a faami nde min jeehi min mbaɗa jugé et tout nden fof kadi joom suudam tinani par ce que bagage am fof koko tetta téléphone am koko tetta kalis mum koko tetta fof hay pegge ɗe fof koko ittati donc fulɓe mbiyata ni ɓuuri moƴƴani eyyi Allah wallimi noon ha goto debbo goto tini affaire o noddi joom suudam haalani min joom suudam dari hen ha Allah waɗi min jalti machallah kono Ablaye wino kam wonta ruttade nafe ko waɗi sikki o ruttaki toon ha jonde hay sumna sottaki ha Dakar o nattanno sot gila 2008 o nattani nafe woy hoggo calcal huli niɗɗirɗe ono jegum an kam ruttimoɗon an ka jambar mi ruttimoɗon an ka jambar machallah awa caɗele kam diwata ɗum mais keɓurɗon ɗum ko sababude leñol ngol sukaɓe on jiiɗe somi sukaɓe darima hannde ne mbiya keeɓi caɗele ɗum ɗo ne mbaɗa découragé ne goppa meccango ɓe jiyan histoire Ibou Kane o mais neɗɗo noon ko golluɗa ko keɓɗa caɗele meccal fof aɗa dañi hen ko mbiɗa hen alhamdoulillahi kaɗa welto non holli beelemaji mogo addamma ko puɗɗoɗa e hamdi eyyi beelanma ɗam de ko gotum tan par ce que nane a posi tan question goto saɗa waɗa hunde a yeehi hunde nde juuti ha hewɓe jiiji ko mbatta ko gabbitima hen ɗum ko beelamma par ce que firti ko mbatta ko ne moƴƴi par ce que mi natanmi hen bandiraɓe mbi hoto naata hen ɗum ɗo a jeeya ɗum mi liggima hen par ce que ɗi pullo jibinaɗo nder Dakar nanani Pulaar hay hunde nanani Pulaar ala sehil haal Pulaar yeehi hane ardo pelle ha Pulaar hen ɗum ko beelamma min somi yeehi ha ɗo ardo fulɓe haaloɓe Pulaar mbiɗa kaldeto ɗum min wawa ɗum mi ardoɓe woto ɗowo gueɗe ɗe woto nawaɓe to woni to ala to mi nawani timtinel mum heddi ko tan ɓe daña visa ɓe jaaha France mais ɗo kay Mauritanie Mali en ɗo ala to mi nanani ɗum kadi ko yettere Allah quoi ko bellamma no fewi no fewi no fewi soɓe keeɓi hen tan mi weltoto min a woni hen international pullo ko halpulaar ka wiyata ko yiyanima mais nananima min gila mbiɗa fotiniɓe e daranti sagam toon mi wona mbaɗo ceet mi meeɗani e tel mi meeɗani miijade mino e Ibou Kane mi meeɗa yiitude hen mi miijotoki ɗum machallah ko yidde hoore mum e haade men e ruttade e namde men Ibou Kane holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe daraniɓe leñol ngol pour sañde guesa Ayaw Penal TV pour feñcinde ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe ɗo naalankoɓe men e jaydiyankoɓe men pulaagu yitade e hoore mum e nder Mali holko mbiyata ɓen fulɓe eyyi aɗa andi konngol gotol ne haale mi wiye min komi daraniɗo leñol daraniɗo leñol
wona tan mbaɗowo mogo wona tan technicien gonɗo e télé o commerçant jeeyawo o jeerato e darani leñol mum holno daroto leñol mum min so woni e mogo technicien o woni e télévision wonko namdi onno yo wat hen leñol mum ceerno o kadi yo hokku min duwaw ɗanniyankoɓe kamɓe yo mbaɗ juuɗe maɓɓe ɗum leñol ngo fof naftorto ɗo ɗum fitti ko enen fof en daranima leñol sen daranima enen fof leñol noon leñol yahat c'est très important bon minen min gari min tawi ɗo pinal supposons ko yeeɓaɗo joni ko c'est une série ganduɗa c'est à préparé o foti ko dogde pinal tv eyyi ɗum ko projet mo gaddumi kaldumi e mabɓe min tonguiɗi min kalde min pamodiri par ce que sa wi min pamodiri law par ce que jiyanɗeji ko gotum koɓe jiyata ko e leñol ngo ko ɗum minen min jiyata somin kawri somin kalta min pamodiri eyyi donc kadi mboɗo andi ma leñol ngol fof yiya ko pinal tv waɗata waddata e timtino sono kadi inchallah ko ɓoyata kadi inchallah rabbi inchallah ɗum ko fandade moƴƴere ko belamma mawɗo addanta min miɗen kadi machallah ceerno Ibou hande nder aaro e pulago aarone seɗɗa ene wayno joni saɗa yiiɗi wadde film ma daroyde sponsor ne wayno joni même émission comme ça aɗa yiiɗi baɗanɗoma ɗum produit e halpulaar en dokkoroma sponsor ina saɗi no feewi miccal ngalla manda hoko mbiyata yeeɓiyankoɓe ɓe heeɓiyankoɓe ɓe pour wallude sukaɓe malinaɓe dariɓe nder aaro eyyi wiyata sah sukaɓe mais mbiyandi ko leñol ngol sa walli sukaɓe dariɓe e aar ko leñol ngol walluɗa sa walli pinal tv ko leñol ngol balluɗa par ce que nane mi haali e nder haalam waɗoɓe théâtre ɓe mbawa yaade goppo pinal wawa yaade woppo ɓen donc alay saago ɓe mbaddi noon bon maintenant télé kadi so woni ko télévision ene jogui yimɓe mi liggo hen min jooɓe a faami aɓe jooɓa courant aɓe jooɓa foof te sponsor arani kadi e gueɗe ɗe yahataɓe par ce que télé o alay saago o liggo ko wawi yobde personnel mum so wawa liggat ɗum télé o darde mum jutta donc ɗum ne ko fulɓe ɓe mbaɗata feere kamɓene ɓe gara ɓe nanna hen soit que gara gona hen actionnaire walla aɗa jogui société ma ganda kam supposons min gaddi aadi bil aadi a faami yoɓe gar ɓe mbaɗa sponsorisé kamɓe ɗe ɓe jiiya hen koye mumen produit mo ɓe jogui o wawa yeyede ande par ce que sponsor wona dokkal wonko jeeyata jiɗɗa ko yiye addu ɗum pinal holliri ɗum yiye daña ko jiɗɗa ko pinal kañum mi daña min Ibou kan kadi mi daña goɗɗo daña fof ya machallah ko ɗum hewɓe ma tan wonko paamani eɓe mbaɗa préféré yaade wadde ɗum e ɗemɗe goɗɗe ɓe gandi kam kala hande sa naati nder jeere mawne he kala bitik mawɗo mo ɓurata dottata ko bitik halpulaar en fof kala mo jiiɗa entreprise ɓurɗo mawne tata ko halpulaar en te eneɓe dokka sponsor uji télé goɗɗe mais fulɓe ɓe jeehi hamin tampi mbaɗon hen duwaw yoɓe ngar ceerno Ibou kam nodduɓe yoɓe ngar moɓe ngar inchallah donc namnan men Ibou Kane e hoore mum holko ha joni ko ɗum tan gattanon quoi par ce que ko caɗeele ɓe jimmi kaala pour ɓe paama ene wayno joni o naane e nder haala ma mbiɗa so gorko naati e nder aar fulɓe ɓe mbiya ɗum ko golle puyɗeje so debbo naati ɓe mbiya ɗum ko saay so minen rewɓe amin tampi hen rewɓe ne tampa hen no feewi woɓɓe hay resede anda très généralement jiiya tan ɓippullo dariɗo e leñol hene waɗa mogo walla wona jimowo jita ko leñol gongol arata resam mais halpulaar immota ko ara resam emin jogui en caɗele hay halpulaar so dala hulete quoi donc koko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe yiiɓiyankoɓe ɓe yimɓe faam ko golla ɗum fof kadi yo nalankoɓe tinno tan par ce que aɗa andi min joni so woni komi nalanke neɗɗo itti ko boni fawe doon min nomi tinno ha e nder gurdamam ko boni ɗum ko haalata ɗon ko yiyetake e yam par ce que so woni wonto tonnata tan mawa andu vraiment ɗum ɗo de mi ɓooyi haalde ɗum kono vraiment wona ni woori kadi nane mi wi noon minen min puɗɗi e nde min jaɓi caɗele pour daña nalan ko joueur ko probléme hande yeehi ha journaliste en animateur uji en bone mayreji en fof jiɗi wadde théâtre fof jiɗi wadde makko banggue defuɓe noon e banggue fulɓe fof
par ce que wonko woni ɗo aɓe nganndi ɗum ɗo ko gonga noon ko fina tawa woni ɗo ko findinta so woppama tan yimɓe ɓe ɗanoto noon te mogo ene findina ene jertina ene sittina ɓeɗo gueɗe tati fof mogo ne waɗi par ce que mogo ne findina sukaɓe ene jertina mawɓe par ce que mawɓe won gueɗe kewɗe ɗe ngannduɗa a faami neɗɗo ne yejjita noon min gartinma min wima hanki ko ni de hande ko ni c'est très important ƴewde mogo koto ƴeew mogo o tan jeeya hen jaleɗe ɗe jala ala wonko woni lowdi supposons exemple goɗɗo tatmami mina Amadou Diallo min jui to ngannduɗa mi ari mi tawi guertode makko mi ñaami ɗum o ari omo duka e debbo makko wonko min kaali ɗon mais yimɓe ɓe jiyata ko tan ñamnika ka quoi mais ƴeew komin kaali ɗon e debbo o no waɗi o hippiri ɗum ni o waɗi o hokki gorko makko suturo par ce que gorko o koko goyo o wi debbo makko pourquoi aɗa ƴetta koyngal guertogal am aɗa totta ɗum Ibou Kane min totti dépense am ko ɗum o dukanno mais min gaccuɗo e nder galle he o hersi kamɓe par ce que o sehilan debbo hokkimo suturo wi kam sa yi omo duka o wi kono noon ko ƴettude guertogal ngal fof mi tottuma par ce que a sehil makko mi fotani tottudemo guertogal ayi ndeysani donc min kolli ɗon debbo moƴƴo no foti jooɗorade e nder galle men wona ɗum ko waaji woni ɗon gorko o kadi min kollino hunde neɗɗo ko wona arsugue ma a wawa ñamde ɗum omo dukanno koyngal gotal mi ƴetti koyngal gotal ngal wona ɗi fof mi ñaami ɗum est ce que omo wawi haddene ñamde arsugal moɗon c'est ça ko haala woni ɗon noon machallah an poɗɗa wiyde ko ceerno Ibou Kane ko mbimami ko ka ceerno ko ɗum jon mogoji ɗi koto yimɓe dar ko jangni ko ko leesoŋaji goni hen janggude woni hen machallah mais nawligu Ibou a immima ha Dakar garɗa ha Mali jaaɗa ha Madina Gounass aɗa walla joom suudu ma pour yiita jinnaɗo mum debbo ndeysan ɗo noon ne waɗi gartam eyyi hay onne kadi ko haala woni ɗon quoi par ce que aduna o ala ko wonani ɗo minen kala komin ƴetti min miiji min bindi min batti ɗum e image yimɓe nana nguuru ɗum ene telleji neɗɗo ma yeeɓ min sah sikka est ce que min natani e galle mum walla gadduɗo mo haalani min ko woni e gurdam galle men par ce que ko woni aduna he tan min kalata ko moƴƴi ko holko boni ko a faami holno neɗɗo foti jooɗorade ko ɗum tan min kalata eyi par ce que sa ƴeewi nawliji Ibou kadi hay ɗon woni ko mbiyanmami ko gorko debbo no yurmini komi père de famille mo ngannduɗa mboɗo yurmi joom suudan mboɗo daranimo no feewi mboɗo wallimo e geɗe kewɗe kadi gorko noon foti darorade e galle mum kam waajuwa par ce que so joom suudu ma dañi caɗele tan a dañi caɗele ko ɗum woni laawol kono joom suudu ma daña caɗele goppa ɗum e caɗele mum an yaha gurdam ma on galle ɗum wona galle donc c'est très important eyyi kadi min jiiɗi hollude yimɓe ɓe pulago ngu nanɗo e Mali nana Madina Gounass nana Dakar nana banggueji fof donc ɗum fof amin poti ɗum wadde pullo ne ummo Sénégal ara Mali donc min dañi neɗɗo amen majjiri min nani omono Mali mi ari yiilade ɗum ɓe mbi kam omono Madina Gounass patumi toon machallah te kadi ɗum fof kadi komin mbaɗi ko wanna min nimsa ko ɗum addani min hande yiidema an ha mbawa yaltude hen mbaɗɗa hen gueɗe ɗe ngannduɗa ene mantini yimɓe jii ɗum machallah ha joni kadi yimɓe ne namdo ɗum no fewi machallah kadi yo Allah faabo tan te seydi Nawligu Ibou somi fuɗɗima ɗo laymo TikTok kamɓe fof mbiyan Marta Linda an a sikki a jiyani Nawligu Ibou mbiya ko min kay machallah ɗon pour laquelle par ce que Nawligu Ibou ande juuɗa hen de a waɗi marqué empreinte ma par ce que producteur ɗum jeeyata ɗum o gonɗo France o noddi kam direct haali haalama noon min kaldi haalama ko heewi wonko kalanoma hen donc ɗum kadi c'est très important c'est très important no mbimami ni tan an aɗa yeɓanno kam aɗa woni cukalel tokosel a anda beele ma yiyam e aduna Allah waɗi en jindiri ha en ndendi golle ɗum ko yettere Allah noon minen en belto hen no feewi emin jetta Allah amin ñaago Allah kadi onon ne tinno ɗon ha sukaɓe tokos ɓe gara tawa on hen onon ne kadi ballodiron hen quoi machallah par ce que yan kan tedduɗo ñande keɓanmi numéro ma mudduma yiidema ko franchement no joɗɗorɗa kam ni waɗi kam marqué no feewi c'est normal machallah min koko mbiɗa ko mbiɗa nalanka galo ko ƴiƴam woni ko noon tan Allah addiri nder ɓerdam en ƴiƴe mam kadi donc ceerno Ibou Kane
mbi sikki sukaɓe faami no feewi gollal ngal wona fijirde yimɓe cikkata ko fijirde wona fijirde donc yoɓe tinno e koye maɓɓe en beltima e ɗum no feewi eɗen calmina yimɓe men ɓe ngannduɗaa machallah haɗa men salminde yimɓe ɓe e mi nani ka garɗo wadde tourné e nder Mali ɓamrude kayen partout holtono to paaɗaji jiɗɗa kalna yimɓe eyyi mi wona tourné adduno kam sax projet mo mbaɗɗuno Pinal o Pinal TV on projet adduno kam par ce que mbimi téléji noon ɗo Mali téléji noon Sénégal mais pourquoi pas min ƴetta produit amen min ngara Mali oɗo mittani min jiye libre téléji ɗi Allah waɗi mi ari mi yimre Pinal mi tawi ɗo vraiment personnel mo ngannduɗaa dynamique wawɓe liggade annduɓe kadi koɓe mbaɗata ko machallah ko nande ceerno ammeli hannde hammeli kam ko neɗɗo mo ngannduɗaa en fait enen fulɓe eɗen foti dañde hammeliiji keewɗi par ce que ko ɗum nawata en yeeso par ce que ganndal ngal machallah ene heewi yeddinde e fasnade hoore mum eyyi kadi o yiɗ ɗum kadi o jangi omo jogii ganndal ngal c'est très important aɗa neɗɗo aɗa wawi yiɗde hunde sax tawa ganndal ngal ne heddi mais kanko o rendi ɗiɗi fof donc eɗen foti dañde hammeliiji keewɗi men fof ɓoɗa haala ɗum mi ari mi tawi ɗo en monsieur Tall kañum mi yii geɗe ɗon noon ɗo weesu ɗum c'est extraordinaire Ousso Sabar Ba en Bocar Ba ñama o ñebɓe kamɓe fof kamɓe gadimi jokkodirde ɗo e Mali par ce que kamɓe gadi addude timtimol Mali kanko Bocar Ba eyyi par ce que mbaɗa wawi kanko gadimi andude ne garmi ɗo première fois mi arde Mali komi garɗo jippimi hôtel Allah waɗi min jindiri o wi kam an ka ɗi pullo sa ari o fotan jippade hôtel a faami aɗa joɓa ko joɓata ko ne heeƴe ma o ƴetti bagage am min seydi oɗo nawti min galle makko teddidi min haydara mankani min mbaɗi séjour amen ha gasi min kooti a faami donc ɗum wonno relation amen min gandi gila nden ha joni kadi o woppani donc ɗum addi ɗum ɗo foof bon Ousso Sabar kadi min gandiri ko Nioro nden Pinal TV non FM Bo Sik nono Nioro ɗon radio o ɗon min gandodiri kadi min mbaddi jammaji par ce que yitumi wuuri maɓɓe ɓe noddino kam woodi timtimol woni ko waɗi hen donc c'est très important gila nden ha joni haydara sofani hen mi ari mi haalde maɓɓe no mbimi ni cende ɗi ko gotum min famodiri donc bientôt inchallah ɓoyata machallah Mali ma jooɗo ene yeeɓa série ji ɗi ganduɗa ummoto ko Sénégal ene doga ɗo so Allah jaɓi inchallah rabbi donc a weltanama no feewi en calmini yeeɓiyankoɓe men heeɗiyankoɓe men kala darowo oɗo émission Foyre Halankoɓe on beltanama ko ceerno Ibou Kane joguinoɗen ɗo hannde invité men principal o wara neɗɗo cuuɗiɗo ko neɗɗo ganduɗa ɗo partout ko international yewtere nde waɗi beelama waɗi gartam mi hokkuma lawol nde mbaynoɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe eyyi mi weltima saabu min kam mbaɗa andi somi yiiɗi yettude ɗo yimɓe ɓe ko ɗo mbaɗanmi mais ma wortan yimɓe heeɗ seeɗa tan ɓe mbaɗmi cité par ce que Dinda Séré ko mawnam kadi ko neɗɗo jiɗɗomi kursinɗomi walluɗomi e gueɗe ɓeɗo yettami no feewi no feewi no feewi Dieynaba Boli kadi ko noon madame Sidy ɓe vraiment somi ari ɗo kala ko jinmi o huɓɓat oto makko o nawa kam kala ko lijjittumi omo dari hen mboɗo yetta kadi jaati kam Hawa Camara vraiment ko garmi ɗo ko vraiment haydara manquerani kam kala ko jinmi ko ɗum min mi wawa yodde ɓiɓɓe fulɓe ɓe Nene Madina Tall noon ko spécial par ce que nde gummimi Mali garmi ɗo jippimi Bocar koɗɗi mi gattumi ko kanko jippimi kanko ne ko heewi hen somi andi ɗum ɗo hen komi andano ko sababude makko mboɗo yettamo mboɗo ñaago Allah yo Allah jinni balɗe makko jini battane makko Allah woppamo e jeese amen mi yetti bon en fait ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof par ce que mi yiiɗi haalde ɗo yimɓeɓe kam ko ɗo mbarani kala ɓi pullo jokkodirde e Ibou Kane a faami mbaɗan ɗum teddugal nanggu Ibou Kane yettima mi yetti Moussa Ɓan le maire de Kougnakare par ce que kanko omo dari e gueɗam no feewi no feewi no feewi donc kanko andi ko yiɗi yo Allah waɗanmo ɗum quoi donc on calminama on juurama kadi on beltanama mi weltima quoi weltanama Ibou Kane no feewi sa ari e wuuro a heɓani jatigi koye maadi woni sabu ɗumani hoorema ka neɗɗo moƴƴo mi salmini yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV oɗo saaha mi salminima noon kala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde mi salmini ɗum mi juurima ɗum surtout onon daroɓe Ayaw Pinal TV onon poti salminede no feewi machallah ko ɗum ɗo min jogata